minne gelel ko gando mayo mi man ma taski amne nana yo lo hamme biro modi ko daraja makko subal be gagnimo tawjani ba biro modi. Assalamu alaikum bandiraɓe subalɓe, assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe, assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe. Jam Allah wali to mballon en ñaguima mbajjiri joom baɗe e bawɗe ya barke Alpha Mamadou Aw to walalde. Jam funnague jam hirnague jam rewo jam wargo jam dow jam less jam ɗo hakkude ɗo lomboɗen ɗon enen e bandiraɓe julɓe kala. Hande en woni émission men ɗiɓmo tuddude subalɓe ɗo e radio e télé meɗen Piindi TV taw ene ardi ɗum hono jinnaɗo men mo mbiyatmi heewmi wiide wingo surar leñol wingo ñiwo surar leñol hono Abou Diop wondude e Daouda Moussa Dia. Hande oɗo ñalawma eɗen invité ɗo walla eɗen jogui koɗo galle, koɗo o noon ko kanko présentata hoore makko, ko koɗo baɗɗo empreinte muɗum e nder cubalagal, ko koɗo dariniɗo ngam pinal cubalagal no yaari yeeso no subalɓe kewi wiide ni muule moni an saɗa wawi min haalande moni an. Bismillah raba men yero samwade alamin minen alam ɗoredoredi bewloje ɗe mbewla Allah yolade waɗi jimiro jang gelal yo sumi yimi imayo ndandayma yima jiile maayo eɗo ɗo papis koɓe gorko balni e walalde sallude sambiran o wonno paaka ñaari boor tali bere ye jangan ɗo tali bere ko Oumar Samba Maru Samba Haruna Hamidine Seydi Dono Samba Demba Ali Samba Aljuman Demba Jol ko Oumar Samba mayro mel penda Malik Sadio Jeynaba julde malaɗo subalo mbumba e jee jengoyettaɗi jiya ɓuri nimi soynago subalo ñawdiɓe daŋe basa yuudiɓe subalo feewi kalaci moƴƴiŋay yondotoɓe ɗamu Samba Maru Diop gorko jombo e nguyi koole kare nguyi kaaje kartenamade hereyoyo papis kome manane a payo leydi annasara aliyamidin sabali moodi so jonge yontiyo jonge jongino jonginima gila ina wuuri jonginima e Oumar Samba Maru Samba gonga tigui o haalni hen hol kanko Oumar Diol salminama juurama a ñaganama Allah moƴƴere Oumar question men gadano holko woni tuddude holko woni tuddude subalɓe allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim ina wodani julɗo fudorade noon en jetti Allah en jaari rasulu en jetti nene e baba jeeɓe takɓe garagal men e o nder saare duniya en jetti kadi sababuji gadduɗi en ɗo e ñalawma hande o papis comme sikke ala namdiɗa en ko tuddude cubalaagu tuddude subalɓe firti tuddude ko ummade wuro ina awoya sa waynima wuro a ummima a fayi ladde tawi koye dade ma e takkiɗa joofa lanama e nder ladde tuula heela ƴeeŋa e ŋore walla takkoɗa e ciibe walla tawɗoɗa ceenal joofa lanama ƴetta gawirɗe ma tuddina ɗon aɗa awa ɗon andi wonde ade tuddude ko dakade nan ɗon dakloɗa so ɓooyi jaaha jawta yeeso sa yawti yeeso o ɗon ƴengna bagage ma mbiya ƴeewa nokku o somo awo so walla o awotako ƴeeŋa condir mbaɗa sondage ndiyam ɗam ƴeegna ɗon bagage ma ƴeegna ɗon dow goni tuddude koɗo subalɓe jooɗa jofata laaɗi mumen eyi tuddude subalɓe way kono dakde ni Allah jarama mawɗo Oumar Diol eɗen paye joni saɗa wawi rokkude en jarali seeɗa aɗa andi waɗino saaha
jella e Ali Fall o waɗanno ko jarali wuro e wuro galle e galle wuro fof wooda ɗo ƴeewi hen taw jatigi mo ko jontaɗo o waɗa ɗum ɗon enenne an andi so tawi ko maayo duwe walla ko maayo Sénégal ngo hole hen ɗo puɗɗortoɗa eyyi bisimilla dafa meero samba dewlamin sago dewlamin sago mo teɓu mbañu sago mo manti mbañi yewene ko daboyro samba dewlamin Ali Mamoudou sargan o garbani yo milan wasimalan herɗo yo papis kome ɗam jetti noon gilori sa toro e belleldi ɗiggundi weli muude poɗɗi weli laamade gelol yo ɗaminati toro e belleldi komi yejjita jame sendi wi Sénégal si ina mina e ndar samba getu ndar moolo ndar tuut tawnome kuja jok kuja woni yummum ɗo manam najoore maayo hera ɗo yo Sileymani Amadou Diaw ɗo nadi korka Diaw ndene Samba Diallo keɗude maayo mboɗomi yarayni sa toro jamma jamne noddumi Demba Sarr ɗo cilali o Demba yaata nawaraki gorko mo jammel jalayoli danga suuɗo pulama sa min mbeede gelol yo papis kome heɗo Abou Saba Maro Samba mi ari bokkule nayi jeeɗi jamma jamme Dagana ɗo tawnome cewgel Debbo Abbas gorko mo Aram Saare wuro goorumo gorko ngabba i ŋuura aɗi ngabba ŋuuri ŋatani luggiɗi semtani calli Allah e meedan gelol yo mi naati ɗo fana e ndoro galle Allah diri gumbo e rasin wuro makam caaje jamrellah tawnome Abou Mamadou Seydou Mbodj o ne ko jaltaɓe fana e ndoro noddumi Isa manama Isa jomboolu mbelam noddunome toroɗo bakke farno binte doro Malick Sy ɗamar nene Diallo jamma jamme fana e ndoro mi naati salde Madina fanayi eyyi jarama Oumar Diol salminama juurama ɗo jimɗa fane ɗo mi salmina ɗon monam Aliou Mbodj to woni eno wondir foof yo jaam Allah e kisal wone makko mawɗo Oumar jimɗa ko pekan wallahi ene nane ene wiye pekan ko gueɗel jeyɓe ko jeyɓe jiiɓi ɗum wallahi kadi an jetterɗa ko Diol wallahi holko nannuma e pekan e holno natirɗa e pekan a haali goo yomi nanni alam papis kome so wiyama holko duƴi pullo e pekan tawata ko wona birgaji e nawel so pullo ko dañi Oumar Diol e pekan ko yero korka baba sokka Siley ngaari jara e jamule o wonno yero korka jeeyi tawimo e kasaka noro Oumar Samba Amadou Samba seeɗam ko Moutar Bayla baba jemayo kelede mayo ɗo Mamoudou Demba Jeey Baye Abdoul Soyni jaɓɓimo yollumi Hamadi Paari Jeey ko worɓe jarayi jammule teccene gele noodi kanko yiminimi pekan o wonno yero korka baba sokka ngaari jarayi jammule papis ko ɓeɓe tawi moye kasaka noro alijanna wiyete nanore ɓaɗe yanoɓe garay eyyi a haali par ce que kala nalanke walla kala hunde ene jogo ɗacciɗɗomo an kam mbiɗa tagma yimde pekan komo mbiɗa o yimnimi pekan ko yero korka baba sokka Siley jeeya ko jaariguel ko jeeyo ko denɗam ɓi goggam bamum ko jeeyo
kam nayi jeeya ko jaari ngel ko baw mum cewndiri min gummodiri setol min tawi mo kasak nooro ko haasifu ɓurana ko ganduɗo ba gandal maayo bawɗo ndiyam mo kewmi yiide alino kulli fallin garmi kasak noor mbi momi mboɗi yiɗi pekan o wi mi nani mboɗo wonde moutar baba wayla moutar jeeyi ko denɗam ɓi goggam o wi baba oɗo yuɓmare yi tan ko pekan somi fini subaka mi dawa guesa makko mbiɗe liggo somi jippima min paye nder suudu omo jangguinami ceefi on ko tintinami goɗɗum ha ñande o pittami kumal ɓiyi ko ni wiye lamin jeeyi o wi ñalawma hande Oumar Diol subalɓe kasak foof yo ngar yooɓe ƴeewoyde radio dañete fof ɓe kaɓɓa radio mboɗo duwonma ñalawma hande mbo timma ya yimɓe pekan kanko yamirimi yimɓe pekan yero ko alhamdulillah rabbil alamin Allah sen gummimi toon hol gonɗo ceerno ma e pekan on wonko jangguinma kadi neɗɗo fof wawa wonde ceerno gaga a wonani almudo hol gonɗo ceerno ma e pekan e hol gonɗo titode ma e pekan papis comme mo mbima woni ceernam ko yero korka baba sokka kono woni darogalam mbeɗe ƴeewa sahande gonmi e nder dinguiral tuggude 88 mbeɗe ñemtina ɓe ƴetta bandaji guella e mbiɗe windito bandaji Hamed Aissa Diol ɗi yimata mbanmi Hamed Aissa Diol tintorgalam ko mawnam ko ɓi babam mbeɗe hetto jimi makko ha 90 mawnam ne resa jami gaddo e momi mbimi jinmi ko waɗanami hirde pekan nde hirde nde gasi on saaha komi calotoɗo o wi jinmi ko gara jaaɗel baba wi nden gontata ko nalanke on saaha mbiɗa yetto dande Hamed Aissa Diol no waɗirta dande nde eno ñirta dande nde eno yimirta ni mbeɗa ƴeewama ɗo yeesam ɗo ha ɗum jaranimi fellidinade nalankagal eyi a jarama ɗo noon eɗen beltino ɗo Dabba Cuballo jontaɗo kiɗɗo mo kewi mi wiide ɓawli yumɗinande fino Allah hono hawoy Abdourahmane Salif Samba on ko debbo to seno buso awoy Abdourahmane Salif Samba Abdourahmane Salif Samba debbo mo seno busoɓe rewo men jajami noddumi nde Abdourahmane Salif Samba heɗoɗo papis kome ɗoɗodunomi faribira sabayel Moussa Samba maɗou damane deme lugue bawɗo bettetake ɗaccuɗon guila mi sappade ɗo jimɗa hawoy Abdourahmane Salif Sambum ɗo yuman tullay ta ɗum funeɓe balɗo juɗɗo cellal duumigal e makko ko tagui ɗum nde tawno sa heeɗima morceau ji guellay aɗa nanonno hen Abdourahmane Salif on ene jeeya ko waɗi ko waɗɓe promouvoir pekan cosan cubalagal mawninɓe ko wayno Allah Djibra Sambel en Dikkal Ndiaye to Dondu en ɓeɗo no to Jowol ɓen foof ene jeeya ko mawnini pekan ko sinki pekan ko yonni pekan ɗum noon en mbawa haalde pekan taw en kalani hawoy Abdourahmane Salif e ko ɓesgu Abdourahmane Salif koyno si Huuɗo Bocar en Ablaye Huuɗo Sy en foof en beltiniɓe ɗon Oumar Diol so tawi ka cuballo a fini galle ma aɗa fayi maayo nawma maayo ko yiilade liɗɗi holko dawdata hol kaɓirɗe dawdata e holno dawrita e gandal cubaloji kalna en par ce que min hannde mbaɗa finde mi dawa walal tan ƴetta sakirilam wiya bimmal fayi maayo ɗum noon mbaɗi namdadema an mbate saɗa ummo galle ma an Oumar Diol mi nani ka gawowo mawɗo te aɗa sikki saɗa ummo galle ma holko dawrata e holno dawrata papis kome ngal namdal dey ngal weeli jabati wonno so tawi a tawri jinnaɓe ma ko ɗum mbaɗata ko so tawi a namnam no anata min taw mi gallamen ko jangde cubalagal saɗa fina aɗa dawoya ko ma mbaldata ko e ko piɗɗa dawoyde janggo ko a waldata hen ko wayno mbaldata ko e namnade holno maayo ngo holno ngo jogori wade janggo saɗa lelo ina jogui ko lelortoɗa ɗum min jiiɗi andude koko leloɗa ko e ko saɗa fano jinneji ɗi aɗa yiiɗi riwde tawi ko jinneji goni e nder maayo ngo aɗa bisimillahi jinne arahmani jinne mboɗo sukki jinne ne sukkimi ɓuus mbiya bisimillahi ta arahmani ta goto ta jiguen taali jaddi janggan sakkude janggan taɓari ilallah faaɓi e kuuron amama kuuron jeewa yo komo nane sira way mama laare way kermu ko fadam ya humanam ko yahaɗa jamma e ñalawma jangga tutta e jungo ma ñama ngo leloɗa
sa fini subaka muɗu nangue ne ummo aɗa yaltadamal galle ma ngal mbiya subahana allahu goddol debbo subahana allahu goddol gorko goddi wuuro goddi ladde jalla yo goddi mon ɗi kartuɗo mbiya humon ha mon heela ƴee keeseje mon taja fannaji mon accuɗon mi ɗalumi mboɗo yaha daronoyde on ko ñamɗon joni joni saɗa yaha jata ko juuɗe ɓoole walla saɗa yaha aɗa yaada e beccirgal ma so sakin joguiɗa aɗa yaada hen holko woni beccirgal ko weccata ko laana ko wayno denɗam salli haabi on saaha so tawi ɓirdugal heeli e cetta ɗum pewna mbaɗa ɗum beccirgal laana ma on saaha ko ɗum wonno beccirɗe laani subalɓe ko malnortono ina malnortono ɗum so tawi ngal ƴeeŋi ngal ittama dow ngal fatini e maayo ngal fewne ngal heele ngal sette ha feewa ngal waɗi e beccirgal laana e holgo ɗum jaada e doolingaji ma sakitaji ma dengere ma wonno ko ɗum wonno ko kalasal e kalalal awo hanki wonno ko kalasal ma kalalal ma holko woni Oumar Diol ɗon de aɗa andi émission wa ko weeli hen ɗo kalasal yo laaɓat tan par ce que wonɓe e ɗum ɗo ko wayno Assel Joven ni to debbo mo ciibe mbañ on en mbawa haalde cubalaagal taw en kalani mo debbo cilbe mbañ minene alam sol samba joob o wonno tanu mouhamadi kundo e dewo kundo e ɓoye kun sombe mama miijo o asu mamadou bayidi o wonno balejo mo juumol bonani batumi wala sannama jarama Oumar Diol ɗo mbiɗa Assel Diop ɗo mi juule moɗon faalo jinmi widama aɗa andi a wi dengere eyyi woni kalasal eyyi e kalalal holko woni kalasal e holko woni kalalal kalasal ko jamdi tafete to mbayla waɗe wiye dengere so joogu so Tambacouda pewna ɗum jaaha ladde ƴeewa koyle taw koyli moƴƴi portiki ngubiki naata e nder makki peƴƴa koyli ki sa addi ɓucca leggal koyli ngal ɓucca ngal kefa ngal ha ngal wela jaggude jagga kalasal ngal piiɗa mbaɗa e ɓoggol e ɗuure kalasal ngal piiɗa e leggal ngal jaaha piila hen tokoni ndi wona dow ƴetta kalasal ngal kaaƴa ɗum e ɗuure mana dengere nde jagga ɗum e kalasal ngal nawa paya maayo bakkoɗa ɗum sa ittima jolna ɗum e laana ma holno joldata cuballo aɗa jolna salali mouhammadou walali mouhammad sira mbere sara mbele sira mbere sara mbele kodi ɓille joni hoore lanam ɗo duña mbiya bisimillahi jinni arahmani jinni e heyma jinne gonɗo yeesam ummo ɗon so tawi jinneji ɗi gonno yeeso maɗi ɓe calatma lawol ɓenna jaaha paya luggere ta ko ɗum jiɗɗa awoyde ko luggere walla ko ceenal jiɗɗa awoyde ɗi awoji goodi hakkude ceenal e luggere eyyi ha joni de muuko ma ka waɗi fallere monnimo aɗa andi ɗum waɗi kam wiide mo wona cubbal wawa jimde peekaɗe ɗum noon yo Allah junnu balɗe mon moƴƴino battane moɗon Oumar Diol ko an goto e konuma walla wonɓe gonduɗa holno so yiɗi jokkodirde Oumar Diol holno waɗa feere ha jokkodire Oumar Diol eyyi papis kome min jooɗinom min mbaɗi fedde yimoɓe pekan e gardogol mouhamadou Aissé Diol min mbanno mawɗo amen jimowo pekan mouhamadou Samba Hamme Samba Dono Samba Demba Ali Samba Aldiou mbaran Demba Diol kanko ɓuuri duuɓi kadi min gardinimo fedde yimoɓe pekan min mbaɗi noon mo yimata pekan kono jooɗi hakkude amen e cubalɓe ɓe hakkude amen ɓiɓɓe fulɓe ɓe omon wiyete Kadire Coumba Assel Dieynaba ko wiyete ménageur min jagguimo min mbaɗimo ménageur wonen ko ganduɗa wonen kadi ko jiinoɗa wonen ko kaldunoɗa e makko o kala ɗo haalda so o rokkat so o yoɓete kala no waddete hen ko wimin tan ko janggo oɗon dawa minen waɗa min tan ko dawde min gara min jooɗo min kottita e tabal eyyi Allah jarama bandiraɓe subalɓe o nani kala jiɗɗo wonde pekan en wawi jokkodirde Kader Diol ko kanko jogui diɗɗal Hammadou Aissé Diol Samba Dungel Oumar Diol Dollar Sar e Dollar Sar ɗum noon Kader yo Allah ɓoyne ɗo ceerno Oumar ha joni de koye ma e paaɗen nden cubballo sene wara nooro est ce que an joni aɗa wawi warde nooro an tan e ceefi ma tan kucci hay noora tan mbara ɗum ko joguitoɗa ɗum
aha ina jogita bisimillah jogitanade noro kam heddi ko ɓureɗa gandal walla noro ɓurma gandal ko hay hanki ko noon wano cubballa fof ene jogui ko dawrata to noro a joni noro nan tufde mon wona tufde amen so omona tufde amen mbeɗa jaggat mo biɗe kum guila e ñiiri donc fa e sigi ene fiiti fata e dole dakka jagataɗe baraɗe gifde allahu mumin sahum mahum hum tar hum ko segene haɓɓu ko ñiire hum kulla hum kay komi jiidani diine ñiiƴe ɗe gartat ɗum haɗa wawi arde jaggirani e junngo ma taw a waddani kalsal a waɗani hay hunde mbaɗa ɓoggole mayri kaɓɓanti ko muɗinirde wiyete ɗo noon so aɗa ruɓanani noon aɗa wiyande seedi kooti ɗi mahri kooti ɗe fina yanta kib so wi andi wiyandi ummo mbiyamo salali mouhammadou walali mouhammad be siro be saro be ñekiri fa dommano hami tawmaɗa fiiti foti e faari foti belel o ndiɗa ɗum saɗa haɓa e mbarodi maayo noon a sadeɗani a findinta ɗum nde mbawa habde e muɗo saɗa ka cubballa mbawɗo maayo a findinta mbarodi a tawata ne ɗani mbetta ɗum so tawa jiɗɗa ko haɓɓude so tawi mbarodi ne ɗani a findintuji saɗa findina mbarodi maayo ndi pettata ko ɗo ɗe mbiyade huy Allah ruɓanani mbiyaɗi siiji kohiɗe maari koyɗe fina yanta keb donkonaɗi ɗi saadigi tuure sigam ñempen pen ɗi luulo ɗi liilo ɗi langgi langa ɗi diiri saɗi annaɗi yoole koɗi ngaari maayo koɗi ngaari hannde ko min waranma ala filde señiɗo denguere nde kutopel katabel kumam pen sogolo momolo loy ɗo piɗɗa dengere ɗum jangguinani ɗo piɗɗa dengere nde ɗo haade ma weddade nde mi weltino ɗo hono ceeram fat Malé Diop to Bow sabu guddino maayo mbaɗa weltino ɗo hono président o tuddunde subalɓe hono rigui yolili Babakourou en calminiɓe kamɓe foof debbo tigguere e ñemoɓe eeli ɗo yaminani alam ɗo ɓeydi galle Abou Samba Diop o wonno rugui baba yel salmi waɗi tigguere ñamuɓe mbalme galle Alassane ko ori Diop ayanani mi janaba ma kam Diop debbo a jarama moftuji ɗi nane kepto en Oumar Diol Oumar ɗo noon il faut ko no sumare Alaji Seydou Salli komi heewi wiide ni sumare miñam kanko wi mi roye ɗo seeɗa ɗo eɗen naata koyleji aɗa andi hono mawni men gorko cubballo jontaɗo joɗɗo e nder fasɓe muɗum woni Bajjel Fall eɗen mbiya to woni eno woniri foof yo jaam Allah e kisal wone makko kala jiiɗa gorko bawɗo worɓe tawat kono jogui debbo Touba Jamdi cakaɗi mawde minanni alam Bajjel Fall ngaari koyɗele sama ganje wolumali caski waɓe juuɗe ma boɗin ammade jeew maɗa ko kajja samma kolle gay eyyi a jarama joni noon Oumar rokku en ɗo morceau pekaɗo eɗen guddira jamma o mbaynoɗa kadi en calmini fedde yiɗɓe Oumar Diol e gardugol baninam dabbo sehilam hono Asel Diop kadi ɓe mbalnima ko mawni ɗum aduna fof ne andi ɗum joni eɗen beltinira kala ɗo cubballo woni e ɗo kala joguiɗo programme muɗum ene wawi arde ɗo wonne direct ɗo ha Fouta Piindi TV ko ɗum ummani yoltude cubalaagal e fewnude cubalaagal kala ɗo mbawɗon wadde e kala ɗo mbawɗon wonde matériel no woodi fof no woodi men jaɓɓu koyɗe meɗen jeen ha ɗon ko heddi ko hay hunde wattani wadde échappé inchallah fof ma Piindi TV ƴettu en charge mi salmini équipe technique o fof wonde sehilam Ali Fall on bo sehilam ko cuballo ɓe subalɓe ɓe o nanani mbaɗɗa e daken kam fof en calminiɓe madame Sall on fof on calminama juurama joni noon eɗen guddira pekan an andi noon holto jiɗɗa bisimillah hol tufnide jiɗɗa min ganda ɗo pamɗa en bisimillah minanele jombolu mbelon samawulla mere ɗame Mali Oumar
kumba ko wadolol galo saaji maña ñande fiifire dama kara e beede loojol funnaange ko tuunde gande galoyaaɓe ankura de walla ɓe kowmangal caali laamu geɗano ko ibrahima bayal bayla aktago demmo bañang waɗi ibrahima ñam nde fiifire dama kara nanngama mo jeyno fiifire dama kara e beede ko loojol funnaange tuunde gande galoyaaɓe ko tan abu wafsara kumba metana memali umo ar kumba ko odolol galo saaji mbañi ɗanedi kadi sal ko dabbo jombo e guyi koole ko hamme mali umar kumba ko odolol kanko noduno fifire dema kara e beede rewɓe mbali seraɓe ɗo babis kome rewɓe mbali ko seraɓe ceeɗe mbali ko kumanaɗe ñeneen ngore maali cefnaari ñede dema kara e beede ɗo babis kome ɓe mbaali gujja wujja yitama dabbirɗe nanngama soɗoɗiɗon beeli jowi no jowno beeli jowi e moƴƴa famata ibrahima sambil moussa ma sama demande dommudi demba luggi beeli jowi e kosuru jibu kimbu galaji to ali racine man helleri buubu sour diam gorko mo baga lambaji ra diasa hamme oumar diol addu dade rokkuma mi nanni alam mi wima soroji nanngama dabbirɗe mbalaɓe mbaɗi e gujja wujja yitama ñande fifiredema kara e beede hamme mali oumar kumba ko wadolol galo saaji mbañi hamme mum mali mbawa hamme mali oumar mum sindali mbawa ko ɗum woni hamme mali oumar kumba ko wadolol tan abou absaru kumba a jarama oumar diol hankadi de waktu o tongi en Allah jarama eɗen mbiya subalɓe rewa e worgo Mauritanie e Sénégal ha Mali eɗen jogui émission men keso pul mo Piindi TV waɗenen eɗen jaaha kala ɗo peekan wawi wonde eɗen noddi kala fedde joguinde programme yo no wawi arde ɗo haalna bandumen kadi min dusɗumen guila programme o sowa e programme o e caggal programme o to foof watte koye Piindi TV Allah jarama an wayno ka anda kam ni holmin papi is kome aha gelal yo ɗo papi farimata ibra samael moussa samba amadou damane dama lugue ibra samael moussa kawlage dangan gural bute bay sega samba pulla joom kurwa ɗo papis seydo salli kaaliɗo gaari bale walode sallude sambiyan caskinage palel jeama e badiadumo doom suki amme nana olo saygam waabu amme nana olo daddoram laabi mode gunna moodi gorko balle walalde o wonno paaka ñaari bool mbayni gu jam yo taalibe wayni a jarama kono jol minne guelel ko gandoma mi man ma taski amne nana yo hamme biro moodi komite daraja makko subalɓe gañimo pewjani ba biro moodi